jam gen wali fini wete men ñande Mawbaare 11 Mbooy ujune ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre 11 Korka 1456 fergo kerol kade janaba daganta ko jambuɗo wujjitiɗo jogore nadde juma julirde wona jangude qur'ana so wona aaye e ko nandi hen tawa ko molorade e ko nandi hen daganta ko mo suusa ndiyam ɓuɓɗam yettade joom suudu mum ha o heblono gundum kawel satal walla ko nandi hen ko wulnira ndiyam so wona taw o hoyditi nden ala ko waɗɗimo Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen